kabruji men demgal pular waktu jino gasse didi jeni da Bruxelles waktu jino gasse go jeni ton do hayr law ko dini waktu jeni ton de jerbelo station felu senjo Amadou Mariam Rufi awdi fas ka nyaade duggu hebbi wending dawlil dabbe ko dini waktu joni ha ton do bancil be samba musidbe tedde be bandrabe sila be kabruji men demgal pular ko jeni so jeedo nyaabi musidbe tedde be bandrabe sila ben jeey titonde kabruji meden maître Abdoulaye Wade titonde dawla Sénégal ko non mo heddi e dum ko wino darade herjinde sumgoji jamalle fullamu nyade alel faado Macky Sall wi fuuta ko nokku mudum ko non haaldi dum don do wadanani diwan hay hunde nannaki ko nguri Ousmane Sonko ko wana dum ko wiya nyambata ko Ceerno Souleymane Bal ngam bamtude dawla Sénégal tagal den ceerel de hoore jolanda Pastef dañu hanki tonto boki jabe tambi be den kay kisal makko baddino ngarmi ngara hay yimbe benno bokko yakar tonto hayr law hoore joledi mo medani jaldino gondo e sunari ni woni golle makko tan ko sogde yimbe dido ko ngudi maître madde ke nyang tonto bambe so tay ko président Macky Sall rumo makko jallebi wonani tan dogol otoji e subaka he o yettima yoga e hoddibe makko to legal mabbe Mermoz mayen kali di rendoji dawrugol de yidbe farba ngom mbadata nyande aljuma tonto ajame Abidjan to Côte d'Ivoire holmo woni président Macky Sall holto jangi holto rewda e dawrugol ha wawi tambade golle burde mawnude e nder leydi men pacciran bandirabe meden hettiyankobe musidbe tedde be bandirabe silabe bisimil man kettugol men jaanyo ko lelan so jeedo nyaabi El Haj Baba Baydi Mal hoore jodande ne jolala jarama golle ma peebi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe haalirde Njafaan Soorokum calminama e kuuɓal ko ɗo calminten bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe haalirde Agnam ɓamti pulago Agnam yeriyaɓe hande ko talata 19 lewru ɗiɗi ɓiru hitande ujunnaje ɗiɗi 19 to karallagal en jetti en jarnima guiɗo men musidɗo men Demba Gaajo koddo subalɓe ɗo yesso haalirde nde sikki ala ko guiɗo mon musidɗo mon Moussa Jibi Gaajo bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe non ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde windere nde won calminama moni e mon foof inde mom e yettude mom jaam ñalle mon jaam hiire mon ala ko waɗi wonde woni jam walle moɗon tawde ko noon aduna feccori kon noon kala hen ko way wonde won calminama moni e mon foof e mum naddiri bisimilla mon e kettugol dokke kam noppi mon holko erago Ceerno Abou woni Abou Diako walla mbiyama Abou Koy Ceerno mo wona biyowo addu ɗum ɗo waɗanma piɓɓol walla waɗanma talkuru ala ko Ceerno garɗo liggade doole mum wadde kenkayri patam lamo ɗo wuro men Njafaan fof lidani mayankoɓe ɗen gandi silla Sinthiou Njafaan Soorokum Njafaan Biltini hay goto wiya min dañi lor e gaddoygol am Simon Jeeri mi yoɓi tellinoɓe walla mi yoɓi ngabbinoɓe walla mi yoɓi otoji ala a sooda tan kota galle tawma ɗon ko yaawi o kanko Abou Diako noon o weddimo erago wongo o wi lekkiri so mawnata jibinta hay wasde rosere ma e ɓuɗu bakku makko no jibini mawni o watta kadi maje goɗɗo wuro men wiyetego Jowguel wuro pullo wuro pulago ɗon ɗo Jowguel ɗo o waddino maje mawɗo jeeyo kala ko fate ko mahetere Simon Jamdi Pon finde feere ande tanda nanɗon koko jokkoro noon oɗo saa noon holko jogoto wonde gera gonɗo ɗon e wuro men Jowguel gera o ko Abou Hamid ko gayo yetta ko gorko mo jeltol kanko woni gera o non bandaɓe mbimi dogane Jowguel o mbaɗnamo kenkari patamlamo kenkari mo ganduɗa kala ko fate mayitere ma on taw ɗon ko Abou Diako wetti goɗo eran noon jokkodire mabɓe Abou Hamid kay to jeltol Abou Diako to wuro men Njafaan ko kamɓe mbaɗan nun dani mayen koye doganeɓe bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe hettiɓe jaam e kisal nden ko Allah yo woni men wona e dendagal ɓiɓɓe julɓe caggal calminali mbaɗa sikkita noon nani walla boom ganduɗa ko on paami tintino taw noon koko yowiti wonande onon yiiɗoɓe maade Ceerno Abou Demba Diako caggal nde waɗi magasin walla bo mbiyen kenkayri pattam lamo toon to wuuro Njafaan Soorokum e joni o yeehi ha toon to Jowguel o waɗi toon hono makko taw noon koko yowiti e jeeygu Simon walla boom ganduɗa ko jamɗe pontoje kala ko yowiti ganduɗa ko e maadi mbiyenen piriji ɗi noon ganduɗa ko tiiɗani hay hunde sattani hen saabu ɗum ko yeyete toon to ɓoggol jeeri ko ɗum woni ko yeya toon to dande maayo jiɗɗo e moɗon jokkodirde e Ceerno Abou Demba Diako e ko ɓuuri labde ene mbawi noddudemo e tongode makko capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi 116 capanɗe jeetati jeegom capanɗe jeetati woni 77 516 86 80 77 516 86 80 ɗum noon wonande onon ɓe ganduɗa ko yiɗoɓe mati oɗon mbawi jokkodirde e makko ko lelani ala ko haaɗi ganduɗa ko beltoɗon no fewi machallah
sabu ɗum ganda ko woɗɗani kono noon kadi prix ji ɗi cattani ha joni noon na jeeya e kabaruji meɗen taw noon koko yowiti e tintino diine l'islam ziyara mo ceerno meɗen mawɗo meɗen kilifa meɗen diine ceerno ahmadou dianjoli waɗante wonata ko ñande nogas e goho lewru mars woni fanduɗo darade so tawi weeli jomiraɗo joom baɗe e bawɗo ceerno meɗen kilifa diine ceerno cheikh oumar diatara gonɗo ɗo hen e belgique o holliti wonde o woni koye heblo en ñaguima jomiraɗo joom baɗe e bawɗo yo Allah lamɗo rokku en hawrude hen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ene jeeya kabaruji meɗen toon to dawla sénégal maître abdoulaye wadda ene heddi e wiide ene herjina sumgoji jamalle fullamu baɗoji ñande alede paaɗo woni dimanche maître abdoulaye wadda o arti toon to dawla sénégal ummorade toon to guiné to ganduɗa président alpha condé ko kañum bisminomo toon ko gam noon moccudemo e dogde e jokkere en ɗam no woppiri yimɓe jeeyda e sumgoji jamalle fullamu baɗoji ñande alede walla bo mbiyen dimanche mate noon wonko wayli e ɗum ko maître abdoulaye wadda wino jabowol muɗum ko ala ko hande o ɓuuri fellidde e wiide amo herjina sumgoji jamalle fullamu ete e tuma ndewo jeeduno e président alpha condé toon to conakry o wino ganduɗa ko o yadani hen kono noon wonata koye deere maître amadou sall wi pds ko wona ɗum ko ha joni ganduɗa ko heddi koɗo wonno woni koɗo wonno e wiide ganduɗa ko ana haala sumgoji ƴamalle fullamu baɗoji ñande alel paaɗo kadi ko wona ɗum ko heddi wonde maître abdoulaye wadda joɗodima e françois hollande menoɗo wonde président mo dawla france toon to conakry ko wona ɗum ko noon o wi talata hande maître abdoulaye wadda kañumne ma fuɗɗo rumo mum jarli biwu toon to rewo leydi ndi wadde noon ko dagana wuuro oumar sar ko kañum aɗoto jaɓɓade paptudi soppi wadde noon enen eɗen mbawi wiide ko candidat ji jeegom goni e wadde rumo diallo biwu toon to dawla sénégal gam ɓamtude dawla sénégal ousmane sonko wi yiiɗi ñembude ko ceerno souleymane bal o haali ɗum ko altine hanki toon to wuuro sogui Macky Sall wi fouta ko nokku muɗum haalde ɗum noon e wasde waɗande diwan o hay hunde to sengo laabi nannaki ɗiɗo kokkonguɗi ousmane sonko ko wona ɗum ko noon o wi ganduɗa ko sénégal no foti ñembude ceerno souleymane bal jambaro cuusɗo dartinoɗo safalɓe sonko noon wi yidde muɗum ko fouta renda yidde makko ko yimɓe foof ganduɗa ko ponde toon to fouta ko ɗum woni ko ceerno joni woni ko ceerno souleymane bal ko mawɗo o wi ko neɗɗo mawɗo kono noon kadi ganduɗa ko kormanoɗo guittannoɗo gueɗal ɗiɗo kokkonguɗi ousmane sonko mbiɗo noon kañum yidde muɗum ko ñembude ceerno souleymane bal gam ɓamtude dawla sénégal caggal ɗen caɗele ɗe ousmane sonko daño toon to ɓokki jaɓe gam wodde werlinoɓe mo kaaji e tumande doggol makko yetti toon to hayre law ko allah ɓiliɗo faaɗi ko noon ɗeɓino ɓurde ɗon bonde nde o yetti toon to hayre law militant ji benna bokko yakar naati e rendoji ɗi goni ganduɗa koye ƴettademo e nder oɗon pooɗe ndure goto e tambiɓe nden kay kisal makko kanko ousmane sonko gañima hen kono noon tar kala to rewa refta ɓe ganduɗa ko agent ji makko sécurité woni tambiɓe nden kay kisal makko mbawi fawde juuɗe mumen e ɓen ganduɗa ko umminnoɓe ɗiɗo fitinaji umminnoɓe jiɗɗe ɗiɗo fitinaji e yidde herjinde ngun jillungu sonko waɗanno toon kono noon kadi ɓe mbawi fiide ɓeɗon hollitama noon joofa hen noon ko directeur général mo apix woni Mountaga Sy ko kañum ganduɗa ko joofa yinnode herjinde nguɗo jillu ko ousmane sonko wanno toon so yimɓe noon ganduɗa ko kulino allah waɗi hen sutura ganduɗa ko ha wawi ganduɗa ko haade ɗo jaaɓi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe keddoɗen koye ɗiɗo fitinaji rumu jelle biw gonɗo e oɗo saaha toon to dawla sénégal jamma beɗo ɗo toon to médina ko caravane walla bo mbiyen doggol benno boko yakar ko kañum werla kaaje toon to touba ko garde koruji mam hari mbakke kañumen jani e doggol idrissa seck ko jiita e ɗeɗo caɗele ɗe kalden ɗum ɗo foof go ñalawma hanki o waɗi ñande alen nde maître maddike ñang caggal nde ummiti toon to diourbel o ɓenni ha toon to bambey noon ko nokku ayda mboj ko sanga waktuji nogas e tati woni 23 heures o yetti toon mi yi darde mon teddugal mon e am ete kadi mbaɗa andi hay sinno ko waktuji tati woni 3 heures du matin garnomi ɗo mi tawa ɗon ɗo maître maddike ñang ko wona ɗum ko ha joni o wi ɓiɓɓe diwan o joni weru e ɓen wuurɓe ganduɗa ko gurdam ganduɗa ko bonɗam e laamu bongu ngu Macky Sall sikki ala candidat maddike 2019 o ñiŋino candidat mo benno bokko yakar ne jeeno e konguɗe makko hoorejo leydi mo meeɗani jalde no gonɗo e sunari ni woni galle makko tan ko sogde yimɓe sénégal naɓe tampi keyɗi ɗom ɗi jiiɗi gollade taw noon ko saabi ɗum noon ganduɗa ko suɓonode ɗumen neɗɗo ganduɗa komo hattanani o wawa ardade leydi ndi onoon bambey naaɓe o wi on dokkuma chance ɗimmo gam ganduɗa ko o jalno on min noon komi candidat daraniɗo jaam e ɓamtare ɗum noon lobɓoɗe e laamam so tawi on lobbima hen on nimsata komi jurum deero kono noon ne kadi komi jiɗɗo leydi mum ala foof ganduɗa komi waɗani ɗo hen sénégal ko gurdamam pondumi hen ɗiɗo koko guri maître maddike ñang wonno ko toon to bambey so tawi noon ko président Macky Sall kanko o haɗani tan ruuma makko jalli biw e doggol otoji kono noon ala o waɗi ko wiyete porte à porte saabu ɗum ganduɗa ko o yettima galiyel e subaka he noon ganduɗa ko e koyɗe makko o yaari o yetti ganduɗa ko yoga e ganduɗa ko e galleji hoddiɓe makko e gallegal ngal ɓe koɗi Mermoz sikki ala noon mawɗo leydi ndi o wi ganduɗa ko hoddiɓe makko yo gotan mo e keewal gam ganduɗa ko wawa gagnade premier tour woni ganduɗa ko dawal gadnal min noon ko ɓeydananmi hono hen ko président Macky Sall hoɗani toon to palais de la république ala hoɗi
ko galle makko toon to Mermoz ha joni keddoɗen koye rumo jalbiw toon to dawla Sénégal hunde foof noon ganda ko yiyama e nguɗo rumo jalbiw modou kañum ganda ko ene fiili lofol e tunde yirinde woni internet amo woyi hen noon bojji ganda ko cam e wiide noon amo yenna ko candidat makko ɓuuri ganda ko moƴƴude e kamɓe foof amo waɗa erago e ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe no gotanto Ousmane Sonko en jii Thiago Silva kañum ganda ko ana waya toon to Brésil eɗen gandi ko reftuno hen so sele sa woyi équipe makko gendi ganduɗa ko foolede mate noon ganduɗa ko so gonɗi ganduɗa ko donki hekkude équipe football polgu ina mbawi ganduɗa ko rokkude candidat gagnade ko namdal musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe wuddata kabaruji meɗen toon to dawla Sénégal ko toon to Thiès noon ko dongnannoɗo taxi ko elewu debbo jaranoɗo e duuɓi 17 warimo o yinno noon ko yande e cukalel dewel ngel e nder ladde kono noon wona tan ganduɗa ko o dañani yidde makko nde kono noon kanko joom taxi o wasi hen fittandu makko sabu ɗum suka debbo kañum fiirimo ko ɗen labbe ɗi wonno ganduɗa koye hulɓinirde ɗum ko ɗum woni ko fiirimo hawri hen e ladial musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe jokki kettugol men jokku joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar. kabaruji men e ɗemgal Pulaar waktuji nogas e ɗiɗi pawɗi hojomaji sappo joni ɗo Bruxelles waktuji nogas e goho pawɗi hojomaji sappo joni toon to wasa kodde mbayla ina jeeya e kabaruji meɗen paɗen ko toon to dawla Côte d'Ivoire rendoji dawrugol woni meeting ganduɗa ko de clôture meeting pattam lamo gam uddude ganduɗa ko rumo jarli biw taw noon waɗat ɗum ko yiɗɓe honorable député maire Farba Ngom wonta ko ñande aljuma ɓe mbaɗat ɗum toon to wuuro lamorgo dawla Côte d'Ivoire Moussa Kalidou Dia e wondiɓe muɗum e ndeɗo fedde yiɗɓe Farba Ngom enen jiiɗi uddirde rumo jallibiw ngo ni yiɗi uddirde rumo jallibiw ngo meeting pattam lamu moɓe mbaɗata noon ñande aljuma mbiɗen nogas e goho lewru ndu ɓe mbaɗat ɗum ko toon to Abidjan e légal biyetengal Adjamé dendagal noon dilloɓe e dawrugol dendagal wonɓe e Benno Bokk Yakar nonnoda e keɓal ala ko haɗi garten e oɗo kabaru so tawi ganduɗa ko jomiraɗo joom baɗi e bawɗo jaaɓi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni ina jeeya e kabaruji meɗen rumo jallibiw haɗani tan toon to dawla Sénégal saabu ɗum ha toon to Afrique central ɓiɓɓe Gabon ganduɗa ko wuddu leydi no heewi wiyede ni kañumenne ko alkamisa janggo mbaɗata meeting pattam lamu gam uddude rumo jallibiw ala ko haɗi garten e ɗo kabaru aussi so oɗo kabaru so tawi weeli jomiraɗo musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe jokki kettugol men jokku joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar. Moussa Jibi Gaajo haalirde men haalirde Njafaan Soorokum caggal nde kalanɗen bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe holmo woni Ousmane Sonko caggal nde kalanɗen bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe holmo woni maître Madické Niang e joni o hande kalanten bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe ko holmo woni président Macky Sall Macky Amadou Abdoul Boubou Sall en nawtimo ha toon to ndulumaji funeɓe Macky Coumba Amadou Diawli Hassane Thimbo en nawtimo ha toon to guijolon walla bam ha toon to Néré Ballaga gorko pullo yi aduna ko ñande 1 lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho woni 1961 toon to Fatick ko toon noon o janggi ko toon kadi o dañi examen makko gadano d' entrée en 6e o yeehi toon to collège caggal nde waɗi ganduɗa ko 3e o yeehi ganduɗa o yalti galle mabɓe o jokkoyi jangde makko toon to lycée Gaston Berger mo Kaolack son excellence Macky Sall o waɗano tan o waɗanno ganduɗa ko série C ɗum noon eɗen mbawi wiide weeɓano e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e ɗiɗi woni 1982 o dañi baccalauréat ko kanko noon mawɗo leydi ndi ko kanko wino jangdam ganduɗa ni ko kanko wino jangdam ganduɗa ko jangde eɗen gandi eɗen namdi kopporeje ngam noon wondemi afo gorko jinnomi ganduɗa ko wattude gollade jangdam noon ganduɗa ko ene wawno hadde ɗon ko noon babam wonnomo jaɓano e tawi ko wona ɗum ko o teritino ko min ganduɗa ko min fonno ganduɗa ko heɓɓitademo kono noon no tiɗɗo e makko ko kanko wino kam ganduɗa ko sa jokki jangde maɗa middu wonma ɗum ɗo ko hakkude laañ wonno mbiɗen noon ha joni bammakko ganduɗa ko tergal wonno e lande socialiste kono noon haɗano Macky Sall kañum ganduɗa ko suɓino ko wonde marxiste toon to lycée mo Kaolack o janggi ɗum to faculté ganduɗa ko to Dakar mouvement marxiste léniniste toon ganduɗa ko to ande jëf mo Landing Savané kono noon ko leelani o yalti toon saabu ɗum ganduɗa ko jiyande mabɓe jiitano ha tengti e nden feere nde Landing Savané ƴeftino geddude sumgoji ƴamalli fullamo baɗunoji e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati tati woni 1983 hakkude mumen e PS ɗi ganduɗa noon kanko Macky Sall watanno ko maître Abdoulaye Wade ha joni noon kanko mo ganduɗa ko son excellence Macky Sall
o jokki e ngon heblo ngo waɗanno o woni ingénieur géologue o waɗi ganduɗa ko heblo muɗum toon to IST noon fittata ganduɗa ko l'institut des sciences de la terre toon to wuuro Dakaru kono noonne kayni o jokki hen ha toon to ENSPM fittata ganduɗa ko l'institut français du pétrole toon to Paris caggal noon ganduɗa ko nde son excellence Macky Sall o dañi toon seedantagal o naati nde ganduɗa ko dawrugol ko ɗo noon o naati e dawrugol e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati woni 1980 o naati ganduɗa koye lande PDS mo maître Abdoulaye Wade hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati woni 1998 o woni koolaɗo kuuɓal woni secrétaire général de la convention régionale de Fatick o woni noon ɗoftiɗo maître Abdoulaye Wade e jeeya e daraniɓe ɗum e rumo Diallo Biw ɗi ganduɗa maître Abdoulaye Wade subama hoore juleyde hitande ujunnaji ɗiɗi so tawi noon ganduɗa ko o ɗaminanoma nadde e gouvernement woni waɗede jagorgal gam ɓattade mo président kesso mo dawla Sénégal dañi koye lewru décembre e nde ɗon hitande Macky Sall waɗano kañum ganduɗa ko waɗano ganduɗa ko ha lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e goho directeur général de la société des pétroles du Sénégal woni Petrosen o woni conseiller spécial woni disnorɗo keeriɗo du président de la république o halfina kuɓam e caase woni énergie et mine avril hitande ujunnaji ɗiɗi ha yettanima mai hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ko ɗo président Macky Sall o waɗi ganduɗa ko ya garta e jagorde laamu dawla Sénégal e lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e goho ha lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi o woni ganduɗa ko jagorgal tambiɗo kuɓam e caase e dijƴi o lomtino hen ko Abdoulaye Bathily koye tuma noon ganduɗa ko nde mam major ganduɗa ko boyi wonno hoorejo jagorde août ganduɗa ko hitande ujunnaji ɗiɗi e tati ha yettane ma ganduɗa ko lewru avril o woni ministre d'état noon ko jaggaltingal e nder jagorde o tambi noon gueɗe nder leydi wondude e nden kay kisal kono noonne kadi e dibanuji woni ministre d'état ministre de l'intérieur des collectivités locales o woni kadi ganduɗa ko porte parole du gouvernement ko kanko halfinano konngol laamu koye tuma nde Idrissa Seck wonno hoorejo leydi o lomtimo hen noon kanko ganduɗa ko Macky Sall ko maître Ousmane Ngom ko ɗo noon ganduɗa ko o waɗa vice président woni ganduɗa ko cukko hoorejo comité directeur PDS e hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi ñande nogas e goho lewru avril e nde ɗon hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi Macky Sall ko ɗo ganduɗa ko waɗa premier ministre woni ganduɗa ko hoorejo jagorde o woni hen noon ganduɗa ko ha sappo e jeenayyi lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi ko kanko woni ɓurɗo ɓoyde e ngoɗon poste e dendagal ɓen monnoɓe wonde ganduɗa ko hoorejo jagorde e laamu président Abdoulaye Wade so wonano neɗɗo gandunoɗo no fewi o darji e tuma nde waɗanno discours de politique générale ko konguɗi gadani ɗi hoorejo jagorɗe suuta toon to suudu sardiji gay mawɗi ganduɗa koye sarɗiyankoɓe lundiɓe jaɓanimo ganduɗa ko o dartini projet ji ganduɗa ko ɗi Idrissa Seck lelinoɗi ko wayno ganduɗa ko autoroute cornichen ko wayno boobal laaɗe diwaje kesal en Macky Sall noon ganduɗa ko o ɗowi rumo Diallo Biw hitande ujunnaji ɗiɗi ngal o ɗowi rumo Diallo Biw e sumgoji hitande ujunnaji ɗiɗi e jeeɗiɗi gam président Abdoulaye Wade jotto e jappere muɗum firti noon ko kanko président Macky Sall ko kanko tigui rigui wonno ganduɗa ko directeur de campagne maître Abdoulaye Wade joti e jappere muɗum ko ɗo caɗele puɗɗi hakkude mabɓe Macky Sall kañum heddaki e poste muɗum toon to primature noon ko on galle mo hoorejo jagorde golloto wiyete noon lomtimo toon ko Cheikh Adjibou Soumaré ko kanko ganduɗa ko kanko noon o watta ganduɗa ko hoorejo suudu sardiji woni président de l'Assemblée nationale kono noon ko ɗo ceeragu ganduɗa ko fuɗɗi hakkude makko e maître Abdoulaye Wade ko tuma nde Macky Sall noddi Karim Meïssa Wade ɓi mawɗo leydi ndi ina loske ko yowiti e l'ANOCI noon firtat ganduɗa ko l'agence nationale de l'organisation de la conférence islamique ko juɓɓudi ganduɗa ko ngun batu dowlaji julɓe mbarno toon to wuuro Dakaru so président Macky Sall wiyama ma waɗa démissionné kanko woni ganduɗa ko wiye o woppi kanko o sali ɗum wadde poste makko wonde ganduɗa ko numéro 2 du PDS kañum ganduɗa ko itta mandat président de l'Assemblée nationale so tawi wonno ko duuɓi 5 usta wonti ganduɗa ko hitande o takka koppareje ɗe laaɓani kono noon o wattini ganduɗa ko tan wuudi hen no perkal muusimo o darti maître Abdoulaye Wade ñande ganduɗa ko ñande jeenayyi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati o haali e ɗemgal wolof e ɗemgal tubankore wonde o yalti e landa PDS kono noon ne kayni o woppi kala ganduɗa ko poste ngu o daño ganduɗa ko e oɗo landa ñande goo lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati kanko e capantato wonnoɓe gay mawɗi e landa PDS ɓe cosi landa biyeteɗo alliance pour la république woni APR sumgoji diwanuji baɗanoji ñande nogas e ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi commune aji ganduɗa ko diwanuji Fatick no ndidori no ganduɗa ko ɓe nawi wuro Gossas
kono noon kayni sappo e ɗiɗi commune toon to rewo leydi ndi wontude ganduɗa ko e commune aji tati toon to worgo kono noon kadi yoga ganduɗa ko e guuro teeru e denda yoga ganduɗa ko e guuro teeru e ngal ganduɗa ko e ngal ganduɗa ko dental ngal ɓe mbarno biyetegal benno ganduɗa ko sigil sénégal ko refti hen ko onon foof oɗon gandi ɗum refti hen ko sumgoji ƴamalle fullama hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi Macky Sall waɗi guure waɗi ganduɗa ko guure yo guurel dendagal ganduɗa ko ɗe dawla sénégal o yeehi ha toon to diaspora wone guure ganduɗa ko ɓurɗe mawnude e windere o waɗi ganduɗa ko Jean Pierre Bloch ganduɗa ko disnorɗo ko ɓiɗɗo faraysenajo kono noon ko sarɗiyanke wonno ko ɓattinoɗo maître Abdoulaye Wade ne kayne coalition Macky ganduɗa ko 2012 o waɗi ganduɗa ko ruuma jarli biw e nder sénégal no didorino o serni ganduɗa ko serti e nden fedde wiyetede M23 ko fedde ganduɗa ko lundiɓe mbiyete noon ɗon ɗo ɓen ganduɗa ko ndewno seppude toon to wuuro Dakaru Macky kañum ganduɗa ko sari e dendagal ganduɗa ko guure leydi sénégal Macky Sall noon ganduɗa ko ari ɗimmo e sumgoji ƴamalle fullamu e nden hitande baɗonoji hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi o dañño ko 26,58% woni ganduɗa ko nogas e jeegom piccal ganduɗa ko capanɗe joyi e jeetati e nder temedere maître Abdoulaye Wade ko kañum arno hoore dañño ko 34,81% woni ganduɗa ko capantati e nayyi piccal capanɗe jeetati e goho dawal ɗimmal woni ganduɗa ko deuxiéme tour o rendini ganduɗa ko candidat ji polanoɗi e premier tour ɗi foof e inde wiyetede Benno Bokk Yakar ɓe ndendi ganduɗa ko fandare ñande nogas e joyi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi e ganduɗa ko e jammagu he on gonnoɗo ceerno makko noddimo o wi ganduɗa ko jaaɓi polgu wodanima o dañi noon ganduɗa ko capanɗe jeegom e joyi piccal capanɗe jeetati woni ganduɗa ko 65 ganduɗa ko 80%. Son excellence Macky Sall woni président nayaɓo mo dawla sénégal dañi o fiila lefol laamu ñande ɗiɗi lewru avril e hitande ganduɗa ko hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e ɗiɗi toon to hôtel ganduɗa ko King Fahd weeti muɗum o siɓi Abdoul Mbaye hoorejo jagorde mo ganduɗa darni ganduɗa ko laamu ngu nogas e joyi jagorgal o liɓi suudu sardiji gam sumgoji serɗiyankoɓe keesi mbaɗe ganduɗa koye lewru juillet Macky Sall noon ganduɗa cuddiɗo muɗum wiyete ko Mariame Faye Sall aɓe jogodi sukaɓe tato hen ɗiɗo ko worɓe hen goto ko debbo son excellence président Macky Sall ina haala pular amo haala séréer amo haala wolof kono noon kadi amo haala anglais mate son excellence Macky Sall ko jaam ñalande so woni namdal ko noon jaboto musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe ko ɗo uddata kabaruji men hannde ana jeeyano e titonde kabaruji meɗen maître Abdoulaye Wade arti toon to dawla sénégal kono noon amo heddi e ɗum ko wino darade herjinde sumgoji jamalle fullamo ñande alel paaɗo Macky Sall wi Fouta ko nokku muɗum kono noon haalde ɗum ɗon ɗo waɗanani diwan o hay hunde nannaki koko guri Ousmane Sonko ko wona ɗum ko o wi o ñambata ko ceerno Souleymane Bal gam ɓamtude dawla sénégal caggal ɗen caɗele ɗe hoorejo landa Pastef dañño hanki toon to ɓokki jawe tambiɓe nden kay kisal makko mbaddino gara mi gara ha yimɓe Benno Bokk Yakar toon to hayre law hoorejo leydi mo meeɗani jalde no gonɗo e sunari ni woni ganduɗa ko woni golle makko tan ko sogde yimɓe ɗiɗo ko konguɗi maître Madické Niang toon to ganduɗa ko to Bambey so tawi ko président Macky Sall o waɗano rumo makko Diallo biw tan e doggol otoji e subake o yettima yoga e hoddiɓe makko toon to legal mabɓe Mermoz men kaali eɗen rendoji dawrugol ɗi yiɗɓe farba ngam mbaɗata ñande aljuma toon to Adjamé Abidjan to Côte d'Ivoire holmo woni président Macky Sall holto janggi holto rewta e dawrugol ha wawi tambade golle ɓurɗe mawnude e nder leydi ndi mbaɗa sikki tan wonko kalanɗen hen bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe so tawi wonko ferguitaɗo yaafo e ɗammama umminano en umminno en ko yo few so tawi wonko fewiɗo en jetti jomiraɗo joom baɗe e bawɗo ko kañum to karallagal en jetti guiɗo men musidɗo men Damba Gaajo koddo subalɓe ina hufan noon haalirde nde guiɗo mon musidɗo mon Moussa Jibi Gaajo mo ganduɗa kadi ina rokkodira e moɗon ladial ha janggo so tawi jeyɗo o ñaawi ha janggo so tawi weeli jomiraɗo ɗo e nden yo jaam Allah jogomi jogo on Allah jarama on jarama e kettogol